muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum waɗi allah ñooke ahmada yew haala maako allah tan woni golle maako mo sunna tan tijjani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti muhammada neɗɗo no weltani surtout musidɓe men Madina Gounass ɓe mima gila Madina Gounass ɓe arama ɓe tawtorama d' ailleurs ko kamɓe idiɗo yettade vraiment min jaariɓe mi weltanike ɓe ari e jaam yoɓe ruttoye dow jaam donc kadi en jaari délégation iwɓe Vélingara ɓen kadi vraiment ɓe ari e jaam ɗe ñaagui Allah ɓe rutto e dow jaam joni ɗo e yewtere nde fuɗɗede donc en hokkat sernaɓe men ɓe Médina Gounass vraiment waɗana en duwa pour journée o wawa vraiment yawtirde no newiri Allah moƴƴina ndungu ngu vraiment masibuji foof Allah danda en ɗum jonde hande nde kadi Allah hokka polgal e muɗum pour pula e ɗemɗe ɗe yara yeeso surtout ɗemgal pula donc si en waɗi duwa on tuma totten Jarga Saare Nemataba o bisimina hoɓɓe ɓe on tuma min maire o min ƴetta parole on tuma wawi hokkude IEF on kamɓe andi honno yewtere nde on tuma kontinta min jaari aussi la police des frontières ɗo mari waɗi représenté par Mari andi yimɓe wewɓe yiyanimo ɓayɗo ɓornaki toni o donc la police des frontières aussi ɓe la minen simen waɗa ɗo manifestation mi waɗa ɓe invité ɓe tawe sabuna kamɓe kadi ko naɓɓoɓe kibaruji e to supérieur ji maɓɓe pour kadi yimɓeɓe andani oɗo journée waɗama ɗo hande lewru alphabétisation o waɗama organisé hande Nemata donc Madina Gounass en totta on vraiment waɗano en duwaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jama on fof salminama ko bisimilla jama on mi salmini kala arɗo ɗo debbo e gorko cukalum e mawɗo hoɓɓe men ɓen ɓe ari e jaam yoɓe rutto e jaam moƴƴere haray o journée national d' alphabétisation koko mawni haray meɗe weltani jama on moƴƴa meɗe weltani adduɓe nde hunde ha e nder commune Nemataba ɗo donc min jaari jama on moƴƴa miɗo haala e inde jargaji ɗin ɗo jargaji ɗin fof salminama donc duɗe ɗen fof ceernaɓe duɗe ɓen salminama ha e janggoɓe duɗe debbo e gorko cukalum e mawɗo fof salminama donc haray yo Allah nawru fedde nde yeeso nawra jama o e yeeso mawɓe ɗen jaam sako ɗen e jaam moƴƴere haray mi salmini jama on fof on jarama merci Jarga vraiment konngol ma vraiment weyɗi donc ha joni min kadi mi wiya bisimilla hoɓɓe ɓe donc kala ko rendi ɗo ko fof mi jaari ɗum mi weltanike ɗum minni c'est pas du tout évident noddugol o population fof arano to o wattu ko jamanu golle ɗo fitagol gueseli donc ɗum weeɓani donc min jaari saabu na yanki tan mi wi est ce que en heɓay même 50 personnes donc ɗo mi yiiɗo janggaynoɓe hikka janngunoɓe ɗo rawandeya e ɗiya duuɓi donc puisque minen alphabétisation wona hannde min fuɗɗodi e muɗum hitande kata mi waɗa e compétir Allah walla min min gaño
donc e nder département ɗo ko ɓuri men heɓude duɗe ɗe ko Médina Gounass tan hono hedditiiji e nder département ɗo commune Nemataba na tawa vraiment hittimɓe e janngugol duɗe Pulaar. Donc hannde nak vraiment ko yewtere ɗe ari ɗo e doyen meɗen Amadou Ba donc kanko yewtidata e meɗen puisque gila duuɓi dantan ɗen janngina Pulaar ɗo caɗeele ne heɓo vraiment ndaaren honno yewtirten fiiɗen caɗeele e yaltinen caɗeele ɗe e ndaaren honno kadi ɗum ñawdorte puisque neɗɗo sa yaltini caɗeele tan ko ma haala honno sikkirɗa honno ɗum ñawdirte donc ɗum addi en ɗo donc mi jaari vraiment inspection o mi jaari laamu ngu puisque enen vraiment min de kam miɗo weltani inspection puisque ɓe accirani en ni tan sen gagnima vraiment ɗe heɓa un bon encadrement donc vraiment ɗe jaraɓe ɗum ɓe tinni fi alphabétisation e fi jande e nder département tan ɗen jaraɓe ɗum enen de ɗe sa yi ɗen tinno pour hitande kala heɓen duuɗe haysi ko duuɗe joyi c'est parce que vraiment yi nafoore muɗum par exemple menen ko en 2009 min fuɗɗi min hendi ɗo o commune mais min mi yejjitata ɗum on wattu tawi ko tostan mi yehi ɗo e saare debbo goto firtani men hoɗum woni démocratie hoɗon mi wi jawaɗo en gagnoto sabuna yimɓe ɓe faami donc tostan natti e jangguini vraiment yimɓe ɓe faami ko heewi donc ɗum ɗon tan c'est quelque chose de très important menen ɗo joni no woodi rewɓe puisque ɗe duuɗe accirani yimɓe ɓe ni kala duuɗal ka jangguete ɓe okkete koɓe faaɓe on kalis depuis duuɗe ɗe fuɗa sincede ɗo sa yeehi ha joni dans ces trucs là a tawa ha joni kalis o no woodi donc kamɓe gérata ɗum kalis ɓe ɗaɓɓata secrétaire gorko ko kamɓe rewɓe ɓe tan gérata donc vraiment ɓe jangguine fop ɓe jangguine la gestion financière la gestion administrative ɓe jangguine kadi ɓe formé dans les activités génératrices de revenus ɗum vraiment ɗum alphabétisation vraiment na walli commune Nemataba ko ɗum waɗi menen kadi hitande kala sago amen yo ɗum ɗoni o caɗele tan classe uji joyi pour toute une commune une commune qui compte 35 villages ɗum c'est pas facile puisque no woodi caye goɗɗe ɓayri ko 25 à 30 apprenants a taway des villages a taway ko il faut ɓe ara toon duuɓi tati si wawa yimɓe rewɓe ɓe fof wawa fottude donc ɗum waɗi caɗele ɗe kono vraiment minen kadi conseil municipal min daara eno min ɓeydira duɗe ɗe donc avec l'appui de l'IF min daara eno min ɓeydira puisque c'est une chose très importante ɗum kam le conseil waɗi s'engager sur ça donc mi jaari ko rendi ɗo ko fof donc min kadi ko ɗum ɗo mi heɓuno mi haala e muɗum vraiment mi jonna micro Sori Balde noon mo yi toon ɗo o ko menen jangguiɗi ko waɗi tan ɓayri mi waɗa e redoublé ko miñirawa mi waɗi redoublé mi waɗi 3 fois CM2 mi waɗi 3 fois 6e mi waɗi 3 fois o tawimi 3e kono ko cuka en miñirawam woni o tinniɗo nak donc vraiment miɗo jaramo kanko kadi amna Oumar en haalanay kam simi haali yimɓeɓe mi ɗanni Madina Gounass weddoytomo kaaƴe en tout cas mo tinnani menen ɗo sincèrement dit même les cellules d'animation pour pédagogique o tawete donc ɗum fof ko ballal. Voilà donc merci monsieur le maire donc mi ɓanga haala ka e inde inspecteur de l'éducation et de la formation donc ñalande hannde nde ko mawningol ɗemɗe meɗen gendiji ɗe e Sénégal fof kala département i waɗa ɗum donc enen ɗo gondi noon e yimɓe ɓe gandiranta ɓen wurde mumen nde pi ko alphabétisation fayda baɗi ɗum woni hombo ɓe Médina Gounass ɓe si a nani alphabétisation e nder Médina Gounass at ko ɓe jemma ñalawma ɓe dari fi alphabétisation o enen gondi ɗo kankalan eɓe commune Kandiaye commune Kunkanne commune Diawɓe Kabendou ko ɗum woni ɓe association gune ɓe
bonɗo Amadou Balde. Donc no monsieur le maire no wi ni ko hawrentini en ɗo ko yewrude fi alphabétisation o. Doyen meɗen waɗin ɗo Madouba mo waɗana en yewrere nde ko hoɗum faworo nin enen gandi alphabétisation ɓooyama addede e nder département Vélingara he. Donc enen mbawi andude ko hoɗum woni ngakkane ɗe ko horo kankalal ɓe gandiranta ɓe mbaɗi ha yimɓe ɓe belti. Donc ɗum fof mbo haalana en nin ɗo simbo humni han on suma mbo kala il faut ɓande konngol pour kankalan haala alphabétisation e département o ko hono yira ko ɗum addi ɗo ko hono ɗum fonno wonirde. Si tawi peeje kankala e goodi ɗe mbaron okkirde pour alphabétisation no moƴƴiri e nder département he ɗum fof onon lamda kala joguiɗo hen haala no haal sabuna ɗum fof ko haaltenin ɗo ko mi waɗat ɗum e kaydi. Si mi waɗi ɗum kaydi han mi naftet ɗum ni Kolda kalan min mbaɗani toon battu mawɗo kankala ñande tenen o région o fof hawrani toon si huuɓi han ɗum kala daftatani Dakar balɗe 6 lewru octobre président de la république waɗi tanin toon présidé ɗum. Donc kala ko haala ɗo ko ɗum hollire reni toon. Donc mine ñaagui on vraiment baɗen feere nde batten fof mbo kala no haalno alphabétisation wara moƴƴirde e nder département he ɗum tongue ɗo e kaydi. Doyen Madouba mbo okkarani haala ka mbo waɗana en yewtere nde mine ñaagui on noon kettine ɗon kala sabu no wona e français mbo leɓatani ko e pulaar mbo leɓatani donc vraiment mine ñaagui yimɓeɓe kettino kalan ko mbo leɓatani ko ta mbo kala si ɓagoyi haala han wawa hebde hen ko haali. Wassalam. Voilà, sori a jarama. Mi salmini monsieur le maire, salmini jarga o, mi salmini pelle ɗe gandanta no darani ɗemɗe meɗen ɗemɗe gendije ɗe. En jiiɗo représentant à PCE ɓe Madina Gounass, en jiiɗo ɓe association Gune presse au Kalan no ɗo vraiment e kala tawaɗo ɗo a salminama a yettama. ɗo en fuɗɗade noon miɗo ñaagui ɓeyden duwanoɗen ɓe gandanta sankima ɗe balɗe ɗo daraninoɓe noon kala ko fati e jangde e needi kañum e ɗemɗe gendije ɗe. Inna hen Mamadou Samba Diop murtuɗo ko giɗo leñol anda ɗo partout e nder Sénégal hayso tawi ko Mauritaniennajo. Duwanoɗen kadi oɗo mawɗo sankiɗo tawi yeɓi duuɓi 3 ɗum woni professeur Amadou Mokhtar Mbow, par ce que minen jamanu amen nde men janggatno kanko wonno ministre de l'éducation nationale. Allah yurmo e afoɓe. Eyi ko ɗum sori haali joni jamde ɗemɗe gendije ɗe ɓoyama waɗede, kono noon son jii laamu kesum ngu tawi ene waɗeteno hitande fof ɗe teddinore nder yontere ngol ɗo ɓe ɓi ko yen wat jewte ɗe e nder lewru. ɗum noon ko yewta kala ko yewta ko ma kalden e pamodiren hoɗe peeje mbaweten wadde fiino jangde ɗe ɗo ɗemɗe ɓamtoro. Si tawi noon koyen jewtu ɗum ha wonɓe ɗo ɓe jangguinoɓe no ɗo responsable de projet ji no ɗo jangguinaɓe kala no ɗo ɓen mi sikku diwara ko mawɗe pakaw ɓe wiyata ko malan andi janna kala ɓurta malan janna.
par ce que oya ko malan kono sa wi malan jalna anda on ko on hoɗi ɗon mamine no weli ngala min jiya goɗɗo ramɓe ne yo o dow ko Bourayma Manka Kounda no serti e Bourayma amen o si fi alphabétisation no haale ɗo e nder département meɗen o ko enen gonɓe ɗo ɓe enen caɗele ɗe gonduɗen ɗe ene wawa wonde tawa ene serti e caɗele ɗe woɓɓe gondi mo kala eno tundu muɗum du sifori donc e ɗeɗo balɗe ko ma yimɓe ɓe hirjine ko ma yimɓe ɓe kalda ma jeddi wa'a e ndew yettere maɓɓe nde kono ɗum pan fino hocciren peeje ha ganden ngakkane ɗe comme no sori wiri ni kono ndaɗen peeje ɗe mbaweten wadde ha tawat en ngakkane en mbattat ɗe ɓuure ko ɗum woni yewtere nde kono noon tawi eɗen jewta seeɗa il faut ko yimɓe faama hoɗum woni nafoore ɗemngal a yii ɗemngal ɗi wayno fina tawa maɗa o ɗo cosaan maɗa o ɗum ko fittandu leñol ɗum ko fittandu leñol majjiraɗo ɗum tan am kam a yoolima sa majjirama fina tawa maɗa o a majjirama ɗemgal maɗa ngal andu a yoolima ala leydi e nder aduna o ala leydi nde e nder aduna o ɓamtindi tawa ko ɗemgal jananal ngal ɓamtori ɗum ala France ko français ɓe jangi Allemagne ko allemand ɓe jangi Espagne ɗo ko espagnol ɓe jangi sa yehi Russie ko russe ɓe jangi sa yehi ɗo Singapour a taway ɗo ko ɗemgal maɓɓe ngal tawa noon mbaw ɓurɓe wawde jangde nde gandanta ko fati e hiisa mathématique e ko wayi noon aduna o fof ala daɗɗo ɓe a yahat ɗo Corée tawa bango informatique ko ɓe mbawi ko gueɗe goɗɗe yimɓe hewɓe wawa ɗum kono ko ɗemgal maɓɓe ngal ɓe jangiri ɗum wona ɗemgal jananal a yehi ɗo a yahat ɗo Israël a yiya ɗo ko kamɓe mbaɗantama ɗo technique ji ɗi gandanta hectare goto heɓa tonnuji 16 hono on e agriculture ala kono ko ɗum ko peeje maɓɓe nde ɓaari ko e ɗemɗe maɓɓe hébreu wona goɗɗum ko hollirde tan ɗemɗe meɗen ɓe ala ko woni en mbawata wadde muɗum yeru goto président Senghor ko kanko ƴetti waɗani en kanko fengi laamu ngu Sénégal doyɗe mawɗe ɗe ko kanko waɗi ɗum mo waɗani en hymne national kanko o windi ten Touba ko ɓe yehi waɗi yimre nde complètement ha gasi nde ƴeftimi hymne o wañjitimi mo min jeeyi compétition ɓe jooɗiɓe mbi ko o woni hoore en jimanmo ni joni mi yimanmo joni kettoɗon ngandon i wawa wonde mi ƴetti yimre wotere kadi mi ƴettinde mi wañjitinde e pulaar ko nde laara a tawa lowdi ndi ko wootiri ala ko sansi e muɗum e famamuye sengo famamuye on jaafaru ɓari ko hymne national onon pi o gimmoro onon pi koɗe koraji mon piya non en balanji ɗi kandi boɗeri ndi duki eltori ladde nde girñitande wotere ndi diwi ndi ñortini ɓeɗe ngulendi e kulhuli men ngulendi ɗaminare men bandiraɓe gimmela rondental Afrique karɗaɗi ɓerdam wurtuɗo takodiren wala bo e walbo en ɓurti en ɗam Sénégal naɓe gimme
ndendinen geƴƴo cewleɗe ndendinen tokere nde e gungu o Afrique nenam salminama. Voilà. ɗo ko hymne national ɗo sengo famamuye e sengo famamuye lowdi ndi ala ko wayli hen jomaɓe gande mawɓe mi halni on ɗo sehlam o Mamadou Samba Diop Mursulo ñande o nanɗon nde min potti tawmo e nder kar o dari tan oy Seydi Ba mi nani yimre nde hymne national o ko gandal lamgal ko pular labɗo haala ɗon kono noon ɓayde enen eɗen gandi ko hakkunde wimi mbimi e mbimami ɗo ko nimataɓe wiɗe wimi kandi boɗeri ndi dukki somi yaano Fuuta mi wiyat barodi boɗeri ndi ungi nemataɓa ɗo fulɓe Fuuta ɓe ko wiyete ngayuri boɗeri ndi unsi donc ko ɗum fof ko hakkunde mbimi wimi e mbimami donc ko ni ɗemɗe meɗen ɗe ala ko woni en mbawata wadde e muɗum mi waɗoyi poème ko wiyete yimre kono ko e français mi ƴefti prière pour une Casamance bouleversée mi pirtatande kono nde ƴettumi ɗum pirtumi ɗum e pular mi jangala on seeɗa mi jangali ɗimre nde nde mi pirti ɗum e pular ɓe tawi lowdi ndi wondi e nder français o e pular o fof ko gotum par ce que mbimi ko Casamance jimu d'abord ko duwaw kuccinaɗo e Sénégal cunniɗo prière pour une Casamance bouleversée Casamance mo Aline Sitoé Diatta Casamance mo Aoun Sané Casamance mo Sar Kumba Casamance mo Fodé Kaba Doumbouya Casamance mo Janké Wali Casamance mo Alpha Molo Balde hol bone ñokliɗo e men wemƴini en maƴini en hawjini en bone wattuɗo Casamance duko condi e petelaji ɓernde am boni to e fok e ngel cukayel dewel ngel ɓe ɗeɗɗi ayawol maggel no doga e nder ɓandu am gitini ɗeeɗi mawɗo gorko nayejo no jooɗi heddodi e jiiɓuru yimɓe fof dogi jalti badem heddake hay faaɓuru ton pak sukaɓe heblani no weltare mayirde hittande kono nde subaka o fella bottare yejjita e hirande bimbilaw ruggoyankoɓe jani e jeeyirɗe kabrus julankoɓe fof jiiɓi laawi carodiri no taƴɗo kurus hey moon ɓiɓɓe nene am e baba am holmoɗo e leydi mon leydi am hey joomam riw gañgu gadda jiɗodiral yo artirɗe ɓerɗe amen deƴre jaam e kawral goto fof yo wakko jaam o ñiɓa o sookomo o reena ha o ñiiɓa ko ɗum nafata en nafata leydi Sénégal ko ɗo mi tengi on ɗon poème tawi ko hollirde tan hay wittiyankoɓe mawɓe miɗo timi ɗo defte waɗade ɗo defte ɗo mi yiiɗo lahdari andu diina ma mi yiiɗo alquran al karim pop ko andude tan kala ko woni e taaridi meɗen si en daranike ɗum tan ɗemɗe men ne wawi en ɗum rokkude hollirde ala leydi ɓamdi ɓaari ɓamtidi tawa an ko ɗemgal jananal holno wiyete ɓaariɗa ayi ɗemgal no hawni si en gimmima école no uddita eɗen jogui sukaɓe ɓe nattinten école si a ƴetti ɓitto ma a nattinimo to école so natti to école ɗi woodi gueɗe ɗe gandanta hawjintamo sukaɓe no ara ɗo yiya l'école ngol ɗo ɓe yiya bâtiment ji ɗi wona fi ɓe naati e nder bâtiment ji ɗi ko ɗum hawjinta ɓe wona ɗum wona fi musée ji ɗi ɓe yiɓɗin
ko ɗum hawjinta ɓe par ce que hay si musieji ɗin jangginani ɓe ka nder saare no gasa ɓe yawta ɗum ɓe salmina ɗon ba maɓɓe walla ɓe sawnira koto maɓɓe walla ɓe hollidira ɗon teddungal walla bon ɓe yiyaɓe noon ɓe moolaɓe ka hoore tawa ɓe fotti ka kalluji wona kati goreɓe maɓɓe ɓe andanta ko kamɓe wondi ka saare wona ɗum hawjinta ɓe ko honɗum jiiɓata ɓe ko honɗum wa'anta ɓe wa bobo jinna ko ɗemgal ngal ko ɗemgal ngal a addimo o naati joni ko yo haalle français ɓeynamo ko ma haala français ko ma winda français ko ma hiisoɗa français ko caɗele woɓɓe ko ɗon rewata jande maɓɓe bona si ɓe heeɓi hawjude départ si tawi ɓe hawri e jannginomo andanta wona noon ñeeñal ngal yaari buy laawoto wona noon sabakala artirta ɓe par ce que jannguɗo fi sukaaɓe tigi no anndi si kulol naati e suka ko yaltirta ɗum wona sabakala onon way ɗo nganndi ɗum sohlani jannde université ɗum koko wonduɗen ha ko ɗum waɗi des fois a yiyatti goɗɗo no hulɓinalo cukayel enen jinnaɓe ɓen tawa ɗum ko dartoɗen kisan ko boni donc ɗum holliri e ɗemɗe meɗen ɗe ɗemɗe jommum siɗa nattina ɗum bo par ce que wona ɗemgal ngal jangguinten ɓe janngoɓe ɓe on ɓe nder duɗe pulaar ɗe wona pulaar on ɓe jangguinte non ko bindol ɓe jangguinte ɓe jangguine taro ɓe jangguine hiisa ɓe jangguine mbindinɗe celluka ko ɗen ɓe jangguinte wona ɗemgal ngal ko ɗum waɗi ɓe daɗi en woɓɓe haɓama ha maayi eno continue nden haare noon ko jamanu mum wona hande normalement si en jooɗima tawma ɓe ne jooɗi noɓe laara jooɗo so ɗiɗi laara télé wonno débat ji ɗiɗi waɗa gueɗe kewɗe taw ɓe famara te ɗum noon ɗo e leydi ɓamtade ko mabo kala heɓa feere no famiri fi anda no darori si yimɓe ɓen fof faami ha ɓe andi no ɓe darori ko on tuma enen fof wonen jingoɓe ha siko ko gasata jingede ɗo e saktede tawa an on ko darɗo on tawa a faami ko ɗum plan pour hollirgol importance lengal ɗemgal meɗen hande normalement si tawno en jaano ha tundu ndu yimɓe ɓe fof no jangi conseil municipal waɗa golle maɓɓe arta ɗum ko law saktete law saktete yimɓe ndaara janga on tuma anday si aroɓe ɗo no ala fi monsieur le maire ni e ni nangam si ko ɓe aybinayi walla ɓe ala ko angal jangde yimɓe ɓe waɗi woɓɓe ɓe no jiiɓe wona hay fus si a laari si en wondi e tolno gotoɗo sengo famamuye min a heɓatala jiiɓude ha si a yi rewɓe ɓe no jooɗo heureusement ko monsieur le maire haari ɗo nde o yehi ɗo debbo goɗɗo no haala fi démocratie ɓe tawi ɓen joni ko kamɓe géranta koye maɓɓe min mi woni duuɓi jeenayyi directeur école wasatu ɗo mi arde mairie Wélingara inspection d' abord ɗo mi arde mairie Wélingara projet ji ɗi ko ɓuuri hewde koye ɗon hanndi ko liɓaynode ko rewɓe ɓen waɗa e fedde maɓɓe nde fo haa gata ɓe golla normal kono ɓe ala winnowo ɓe ƴetta trésorier mum ɓe waɗa gorko siko jallojo o ɗaɓɓoya debbo ɗimmo
non kono oɗa ɓoya debbo ɗimo o invita ɓe ɓe ñaama ɓe jooɗo lebbi ɗiɗi to wonto kalis ɓe lagasi o yehino ka peera honɗum non sokke mo waɗe mo ni non waɗe ko jekkore en ɗam sakkitoto ɓe sakkito ɗon ɓe haɗi rewɓe ɓen ɓamtade ɓende yo ya tampi wallini ɗon donc o yi importance jande commune Lenkering 1996 eyi 93 groupement Lenkering o mo Maymuna Mané non ɓe ndowno alphabétisation maɓɓe duɗal maɓɓe ngal tawino régli hay goto waɗantaɓe jardin maɓɓe on a aray joɗɗa peesa hiɓe jogui windoɓe ɓe andi ko kiloji naggam kilo ɓe ko jelu ko naggam ɓe hiiso gasi non c'est fini yoɓa ɓe ƴetta ɓe waɗa ka caisse maɓɓe ɓe winda nde lekkol ngol projet ari toon wino darna classe projet o noon wi ko ma commune o waɗa million ji 3 kon groupement waɗi ɗum kon groupement itti ka caisse maɓɓe 3 millions waɗi ɗum kono si rewɓe lombino ɗon tun bonay e si on laari enen ɗo département meɗen ɗo wona fi golle waɗaka waɗama iɗi fof Sodefitex a woyi Sodefitex ko forme yimɓe ɓe ɓeyta alphabétisation fonctionnelle hiɓe jogii programme maɓɓe hiɓe anndi ko ndema wayloji ɗi no waɗa ka ndema si wayloji waɗi e sengo ndema honno yimɓe ɓe remoɓɓen andirta si tawi ɓe janngi on waɗi ɗum e brochure ji on neldi si ɓe janngi ɓe faamat honno oɗo produit hutorte e ɗi maɓɓe ABP ji il faut ko ɓayri ko kamɓe woni responsable ji ɗi il faut ko ɓe winda ɓe anda ko hombo e hombo ƴetti produit janngo tawa on yeddondirta ka peesoygol onon ɓurila nganndude no yarata eɗon andi ɗum ko addi ɗum ko jange anani ɗum ko addi ɗum ko jange ko ɗum waɗi nde yahoyi ha yeeso laamu Sénégal wi ko ma ɗemɗe ɗe winde yimɓe ɓe janga yaadi noon e caɗele eyyi yaadi e caɗele oɗon gandi président men adano o président Senghor kanko ko ɗemgal français o ɓurino fonkude ɗum addi caɗele hakkude makko e peut être cadre ji men goɗɗi ɗi ɓe gandanta ɓen no wa Cheikh Anta Diop en e ko wayi noon anani kono haɗani no yarata ni hayde 2007 programme ji ɗemɗe ko yata 17 waɗama codifié codification o ina moƴƴi par ce que enen ɗo ko sakkitiɓe ko majaraɓe kono si a laari nder Sénégal fof ko département commune Pakour e commune Paroumba ko nden hakkude ɓe woni ɓen kadi ɗemgal maɓɓe question de démocratie ɓe mbaɗanama programme ji kewɗi waɗama 1000 classes PAPF PADEN e ko wayi noon tawa programme ji ONG ji ɗi e association ji goɗɗi tawa ɗi jillani hen e dow ko waɗa ko ha hande
yimɓe ɓe no yaada e caɗeele ko ɗum waɗi si mi wino mi filloro nden lowdi ndi fof no yaari ɓurat judde kono ni la ko wiya honde feere waweten wadde fiide jangɗe ɗeɗo ɗemɗe ɓamtorone ɗe yaari yeeso c'est vrai wakkilare waɗi kono caɗele ɗi goodi ha joni hoɗum woni caɗele ɗe kawreɗen ɗe ko hoɗe ko si en andiɗe han ɗum noon hay simiɗo andi hen enen ɗo gonduɓe ɗo ɓe ganduɗen ko e muɗum gonɗen wonno mairie ne jogui hen konngol sûrement organisation ji ɗi pelle ɗe gandanta wona laamuyankoje wona laamuyankoje association Gune wona fedde laamuyankore APCE kañum wona noon woni ADMG dental daka en e ko way noon ko enen joɗoroɗo kalden sabuna comme no mo wiri ni nokku kala e caɗele mum enen ko kawreren ko e caɗele ko ɗen peññinten si en peññini ɗum han laaren feere e miijoji men hono mbaɗirten pour janngo jangge nde ɓurat yarude yeeso sabuna so laari monsieur le maire ko wi ɗo yimɓe ɓe ɗi wakkili jangde nde weeɓani min on e hooram mi ɗannanoki oɗo potal yimɓe ngal yottanɗo ɗo samno ko ndungu gonɗen te programme ji ɗi hay so tawi joni wona e nder muɗum gonmi miɗo andi darde commune mon ɗo miɗo andi darde commune Médina Gounass eyyi si en nattoyɗo nder peeje ko ɗon andoton gueɗe goɗɗe kamɓe fiyo ɗum eɓe daɗi département o ha fiyo ɗum waɗi ha ɓe daɗi département o ɗum no ɗon kono no wonno eɓe ɗo e nder peeje ɗe namnotoɗen yimɓe ɓe waɗa ha jangde ɗemɗe ɗe yaara yeeso ɗum ɗon wonno miijoji ɗi si ɓuuli han en mbawat tongude mbaɗen ko foɗɗen wadde ko donc monsieur le maire pour fanno ka juttinde trop haala ka ko ɗum tan ko Mamadou Samba Diop wino ko murtuɗo o wiyata tan hono ɗeɗo dente minen somin ari wona jangguinde yimɓe ɓe kono ko jingalde eyyi yo Allah won ballo jarama Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako Allah tan woni golle maako ko sunna tan tijjani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada